aywa assalamu aleykum bandiraɓe meɗen ƴeewoɓe Pinal TV wonɓe Mali e wonɓe caggal Mali on fu on calminama sanne faɗo mbawɗon tawede fu bandiraɓe e yewtere meɗen ɗum woni yewtere wiyetede humpite noon noddude baale politique et association ngaji garan jewtiden e dow kabaru leydi ndi kañe kabaru baale ɗe hande no e immike en gaari en kewti e docteur meɗen mawɗo sa wiyama Allah e bokum Mali e caggal Mali fo faami e caggal salminago o wara o haalne homo woni Allah e bokum fadde e meɗen natude e lamdide monsieur bokum salam aleykum. Wa aleykum assalam. Aywa monsieur bokum bismillah min noddima a notike min bintike hen sanne bismillah Pinal TV woni ko ɗum gonɗa. Vraiment mi jooti sakiraɓe meɗen fof neɗɗo fof mbi o mbimi de so a pullo so a wona pullo caggal ni ɗemgal magal an laaɓani fulfulde ma an hettino fa gasana faama ko haalte mi jootiɓe fof mi jooti mawɓe meɗen sukaɓe meɗen rewɓe meɗen laamu koɓe meɗen keɓɓe dañal e Allah fodana e dañal mongal caggal ni eɗen guuri fou nde ñagani hon fo cellal e jaam e moƴƴere ɓe Allah jaribinne ñawuji e ko nande mum e ko Allah waɗan ɗum e neema amin ya rabbi Allah aywa min beltike hen sanne aywa monsieur Allah e docteur Allah e bokum kayne wona neɗɗo cuuɗiɗo Mali min est ce que aɗa wawi haalande mi bandiraɓe meɗen paama homo woni docteur Allah e bokum. Bon docteur Allah e bokum yo neɗɗo dimaɗo tiisi ley laamu ñafunke jeeyaɗo jibar jen noon to haala jibar haalan fu ɗum woni ley gimballankoɓe aɗa andi ñafunke yaade Andiam yaade tiisi ñaaso kewarire gore Allah foddi du miɗo iwa e almami en ɗe gelle fo jibar Andiam voilà e gore fo mi jando mi pharmacien c'est à dire jande moƴƴugol safariji e famande ñawuji ɗum ganmi jande muɗum ley Mali ga tafo après timmininomi Moscou ne gartumi nde jooɗoyimi e laamu ñono 2009 gartumi ley laamu Bamako fof feyi ɗumtimi pharmacie ko wiyete officine joni noon mi neɗɗo andaɗo ley politique duuɓi sappo e joyi ganmi ley parti biyeteɗo Sadi joni noon ko kaɓanimi ko fof wona fina tawa o tawi ana heddi on fan andi hoore mum e du neɗɗo du fof ittata en dow laawol meɗen ngol tawɗen ngol sabi leydi e ɓiɓɓe leydi fof ko pinto tawi ko ɗum tan wawi nafude ɗumen ɗum tan mbawi wonde aduna mumen nenno du aɗa wawi yaade to jinɗa aɗa wawi jandude hakke ko jinɗa aɗa wawi famande aduna hakke ko jinɗa faamu arande jogana faamu hoorema aɗa andude hoorema anda hoorema donc ɗum woni haɓam sanne sa wi a andana hoorema fof kina tawi a ɓilaki dow ɓi adama fof to wona Allah subhanahu wa taala o wona haala leydi gondi donc mi kaɓaniki Mali sanne pati Mali ɓilo dow leydi gondi toon a Mali jaati c'est vrai que ɓamtare Mali donc ko transition o fuɗɗi ko lebbi jeenayi arandeji ɗi mi jokkaynoɓe sanne par ce que noɓe jaarini kañum ko wodno ko ceeraf mawɗo wala hen a jooɗi tafo darɗa noy ɓe gollirta tafo très bien donc to rectification waɗi ko mbimi joni ka ɓe nangui lawol ngol ñinnomi ngol ɗum woni ko ñagotoɗa Allah ko ɓooyuno voilà wona wajibi tawi min woni le nokkuje ka wonɓe le nokkuje ɗe ɓe to ɓe golla golle mo jinmi hakkille mo jinmi o fumi kan heeƴa kam donc gila ɗum waɗi Allah foddi du ley haɓo M5 ngo ko jahanmi réunion ngaji ko min e Choguel ko kala mayga annodiri sanne gilla Moscou déjà kamɓe nde ɓe timmita jande nde minen min jaata kono lobti ɓe voilà juste tagal ɓe tilke ndewon ko jaano minen min jeehi donc ɓe gaɗi toon duuɓi hinne ko ɓe gaɗi ko minen ɗumi jeehi mi gaɗi duuɓi hinne ko duuɓi jeeɗi to mi kawri seeɗa yo gilla nden min kam mi famanimo neɗɗo mo noon mais mi takkake makko to wona ley haɓo M5 ngo mi faami neɗɗo dartiɗo noon bawanɗo golle o andanɗo golle o bawɗo golle o jarraniɗo golle o du mo hulata golle o mo suuɗata neɗɗo fuudu ko watta hen ko moƴƴi mo suuɗata Mali en fof donc mbimi min o ko miɗen mbawi gollude gila ɗum waɗi vraiment miɗen gondi e gollude nde sanne walla sago Allah sago moɗon gila nde woni ko gila e M5 ɗum woni ko jidduɗon kañum comité stratégique comité stratégique aywa M5 aɗa wawi haalande e seeɗa hono M5 o warde M5 farde mo fuɗɗude miɗo ley mouvement biyeteɗo MDP minen puɗɗuno en 2019 sa taki tiki président France biyeteɗo Emmanuel Macron noddino président africain fof yaade genni biyeteni po
parce que minen e yerewolo en min jaltino wakkati mun no wiide min jaɓay ko France wondi ko kina France yalta e leydi sabi France wadde bone ko woni men ko fu kamɓe gaddi bone o fu France bone o fu kamɓe gaddi sabi kamɓe to wana guerre ɓe guurata mais yimɓe men hewɓe ɓe gatti ɗum henen tawi anda ko heɓi pula ko heɓi dogono en o ko heɓi bourdame en o fu France wadde walla haɓo par ce que ɗo haɓo wala fu kamɓe mbawa wurde nafa maɓɓe ɓe donc min gaɗi haɓo muɗum gilla 2019 ka waray do gilla 2012 en fu mi puɗɗi joni noon 2019 min gaɗi MDP mais jama o heeway ɗon MDP o mouvement démocratique populaire donc wakkati mun o minen e yerewolo min gaddi le 10 janvier 2020 min jalti ta sekitiki ley balɗe jokkuɗe muɗum ɗe Emmanuel Macron du président Afrique ɓe fou wande positionné bon donc 2020 timmoɗe muɗum en fait hakkude ni vers le 5 juin imam Mamadou Dicko mbiɗo jotomo ɗo teddegam lokkaɗam ana dow makko kanko e yimɓe kewɓe do coggal ana hen ɗon yimɓe FSD ka yimɓe makko semence e yimɓe EMK Sékou Oumar Sissoko ɓe ballodiri ɓe mbi ɓe kawra joni ɓe jaltina jama o fou wiide ɓe jaɓay ko woodi ko walla no gouvernement o wurni no kulle ɗi jarata ni walla ɗe jaltile Mali hewta hoore muɗum bon nden min du cuɓi mbimi mbiɗa yimɓe leysaade wiɓe kina minen du comme ɓe jaɓa jokkude min 2019 à 2020 ka ɗum hattami minen jokkude ɓe caggal ful haɓo woto ngonino on jokkamɓe voilà donc yimɓe mi pecci seeɗa mbiɗa yimɓe simɓe kina min jokkaɓe donc Allah fodde min jokkiɓe du lawol ngol jokkiri noon yaade ɗon hakkude sadi to jaati won jaɓuɓe jokkon wonɓe jaɓaade mais mi cakkitiki min fuu min jokki donc nde min jokki nde miɗa yimɓe yohanno min e ben gonno yaade ley réunion comité stratégique ɗum woni to hooreɓe jomi yimɓe capantato e seeɗa donc minen gatta réunion ngaji e ɗum ɗo ngaji fof noon no yettuki nokku goto yimɓe puɗɗi haɓogo nde fuɗɗi teddude yogaɓe puɗɗi yoppude yogaɓe puɗɗi hulde yogaɓe hulde seeɗa voilà bon mais minen min jokki fa ñande min andi vraiment no min jiiɗi M5 yarani ɓe jaɓay donc MDP yalti ley M5 kam mine hoore am ko M5 yalti ko miɗo heddi miɗo waɗani ɓe hakkille par ce que no ɓe gurrini weeli kam seeɗa bon donc min jokkiri noon haɓogo fa nde laamu waltide bon voilà quoi donc ko laamu walti ko du MDP yaltede fa laamu waltide caggal ko laamu walti ko nden MDP yalti par ce que woni min daari koɓe gaɗa ko bon koɓe kawre ɗo hen donc min yalti mais minne min yaltiri ni MDP yaltiri ni welay kam par ce que pour moi kulle jogaji ana gonno hen c'est pas la peine mais mi sakitiki mi deƴƴiniki mi jokki lawol am fa mois de juin miɗo juillet 29 juillet ngam mi démissionné sadi nden ka kokkumi hooram haɓo wona M5 mais joni kam min gaɗi mouvement kesso min jokkiti lawol ko wiyete changement ko woni mouvement mo jeten joni mo jeten joni CPM convention pour le Mali maintenant ko ɗum firtate les bawara ko no malien ka benka les fulfulde ko Mali en mbawi hawrude fou eɗen mbawi hawrude joni mi waɗan misal ñande mi puɗɗata ɗum de jaati ñande président France yalti to yenni autorité meɗen wiɓe ɓiɓɓe kudeta e ɗiɗi donc ɗum ronki huɓude amen min mbi min mbawa joɗade président leydi gondi yenna hooreɓe leydi amen donc wiɗɓe banduɓe Mali fane mbawi yaltude wiide ɗum wela ɗumen to kulle goɗɗe ñande 14 janvier peut être gara ley muɗum ñande yaltude ɗum du Allah hokke latade hoore muɗum ɗum du ko malien en fo mbi donc CP wona mana hunde ko hawrinta malien en dow koɓe jaaɓi an wona wajibi iwa pinal wona wajibi mimi yonno goɗɗo mais to golle warimo en fof kanɗo wande fof golliden kawtam golliden ɗum woni CPM c'est à dire kawral ko malien en mbawi hawrude hen ko kawrɗen convention gollide au moins on ko kawrɗen dow muɗo ko ka golliden an iwale parti goto min iwale parti goɗɗo ka ñande hanni ka haɓo anni par exemple joni eɗen jiiɗi France yalta e leydi meɗen eɗen jiiɗi joni Mali hewta hoore muɗum dow hunde man donc en kawran ɗum ko gadden donc ɗum woni manda CPM c'est à dire hunde holfude noon sanne quoi mais hunde holfude wona manda a sinata kinami yo ko gonmi ko pour que min e ma golliden a heddo ko gonɗa ko heddo ko gonmi ko mais golleji jogaji ante ɗe mbawi waddude donc so a daari CPM o fof a tawan walde no darnide ko ɓiɓɓe leydi fof kawri e dow muɗum golliden ɗum woni ko walde nde woni ko nde firtata walde nde an woni président mayde hande nde joƴƴinama gila 9 octobre 2021 le 9 octobre 2021 maintenant ko nde joƴƴina e warde hande est ce que won tiiɗallaji ɗi walde nde heeɓi bon walde nde heeɓi tiiɗallaji ɗi waldeji goɗɗi keɓata ɗi par ce que ko ɓuuri hewde fof waldeji ɗi ɓe joƴƴiniran milan kalis darate hen mais an gonɗo e hoore an andi ko gatta hen ko pour que inde mum yalta pour que yimɓeɓe paama ko woodi ko
bon et puis du ta hokkama won golle jogaade ɗum min gaɗi par exemple min jalti le 29 octobre yimɓe fof andi ɗum yaltugol arande ngo wadde soutenir transition o nde après le 10 décembre Bouye ka yeyta Mali Vision ɗum yimɓe gorko moɗo Bouye mi jootimo ɗo henna kañum yimɓe hamalise ɓe fof min goldi maɓɓe sanne après le 14 janvier woni yaltugol mowngol ngol ɗum dunde yimɓe ɓe jii vraiment minen yimɓe fof miɗen kalda miɗen kawra CPM ɗum moƴƴinira ɓe noddi ɓe mbi ɓe min jeehi waɗude réunion le 9 janvier to min gaɗoy to wonamana maison des jeunes nde min gaɗoy réunion o nde miɗo les réunion o fa sanction CEDEAO tawi min les réunion tawi réunion o komin gardimo de tawi ANR ɗum woni assise ngaji ɗi gaɗi min accata assise ngaji ɗi ni enna tan kina min jalta min ƴeewa hono min mbawi wallirde laamu walla assise ɗi ko wi ko ɗum résolution ngaji 1.7 hono ɗum gollirte tawi jamanu a yiya dow haala mum min gonno wonde hunde fof kon association mawɗo mo anduɗa alen genni fa wonno hen wallahi yimɓe Bouye ana gonno toon yimɓe M5 ana gonno toon yimɓe Luuma ana gonno toon syndicat en ana gonno toon yimɓe fa mais ñande mum nde min noddodir donc miɗen gondi haala mum fof wakkati salli fana juulama lasara juulaka taf sanction CEDEAO o jippi wiide Mali waɗama sanctionné hunde maɗa bon min fof min joppi haali ANR ngaji ɗi fewi haala assise ngaji min joppi haala mum fewi mi joni kam min immo min kaɓo yimɓe mbile salto 14 janvier ana wara ɗum woni jokkoɗo après le 9 vendredi jokkowo ɗum woni 14 ɗum fof min ndenta min jalta min mbiya min jaɓay ko CEDEAO waɗi ko donc min kaldi min kawri e tawi yimɓe woɓɓe ɗo kañum ɗum kawri jammaku 9 o neɗɗo nani sanction nde kamɓe ɗo kawri bourse après ɓe noddimi ɓe mbiya ɓe ñaaki min ɓe nani min gaɗi jama o kewɗa wonno caggal amen toon min kalda min kawra wakkati le 10 subaka mum ɗo min gaɗa réunion bourse du travail donc min jeehi bourse du travail min gaɗi réunion min gaɗi meeting min noddi ayo min gaɗi cotisé du ñande mum nde 2 millions et quelque waldeji ɗi fof kawrini min gaɗi conférence de presse ley jamma le 10 yaade le 11 o Assimi Diaty yalti noddi wi Malien fana ñaagui ɓe fof ɓe jalta ɓe balla laamu o ɓe balla leydi ndi walla Mali ana heɓa ɗo daro walla ne ande ko kamɓe ɓe gondi e goldi ko fuu ngam mari jamma ono donc wallugol komo noddi ko pardon ɗum walli min faa sanne par ce que ɗum walli Malien en fuu jokkodira Malien en fuu kalda Malien en fuu jaɓa ñande muɗum nde wona bowɗo yaltude wona wowa yaltude wona ɗo fuu kawri donc Allah foti comme balɗe nde ɓe kawri nde min ɓe mbi laato hoorejo muɗum nde laamu o wari nde kañum du laami andi daari andude homo woni hoorejo hunde ɓe gaɗi kam nan ɗo ɓe gaɗi commission mawɗo ministre en goni bon min ɓe tawalli on commission ɓe mbimi ardo on commission to donc ɗum sawi to le 14 bawɗe Allah min gaɗi organisation muɗum min gaɗi komin mbawi du ka wona min tan noon de mi yimɓe temeɗe fa heewi association ngaji fa heewi voilà donc M5 ana hen Yero Wulo ana hen yimɓe Bouye ka yeyta ana hen yimɓe Salif Sempara e luumoji to ana hen yimɓe syndicat ji goɗɗi ana tan yimɓe Fusi Mali ana yimɓe CDM ana yimɓe Victoire e Gloire Tikiti fewi forsate en fof ana gonno mais yimɓe goɗɗe godduno quoi donc kañe commune 3 ji sukaɓe muɗum yimɓe luumo Sabali Bougou yimɓe Galbal yimɓe Katakatani yimɓe ozone en tawi fuu ɓe kawri min gaɗi réunion ngaji fa heewi min gaɗi conférence de presse Mali fuu andi ley Maligal ley gelle ɗe fuu ɗum min mbi neɗɗo fuu gondoɗo M5 dokkati haɓo M5 ngo fuu immina jogo ɗum desewal ngal ley ngendi ɗo jooɗi ɗo immina jama o min fuu min jalti le 14 et puis jama o yalti ɗum sawi to yoga ɓe mbi million nayo ɓi adama yoga ɓe mbi million joyyi yormol yaltugol ka waɗa yormol gilla mbaɗa joyyi donc joni wona golle Allah bokum tan ɗon Allah wonde kadi no pati yimɓe ɓe miila goɗɗo dari ñande munde min ka to wona anduɗo ɗum ɗo mi yiyaka sanne du par ce que ɗo gonnomi ɗo c'est vrai que coordination taɗa ley hen kulle kewɗe ministre en kani jooɗa ɗo yimɓe CNT sappo ji ana kani warde ɗo yimɓe ancien premier ministre en jooɗo ɗo yimɓe syndicat ene kani jooɗa ɗo bon moɓe ɗon jooɗoto sukaɓe ɗo jooɗoto ko nande muɗum e yurɗe bandum en ndiyam heɓama ndiyam heɓaka awo sami yimɓe deɓe sappo ɓe ɓillama toon fa kosi mayde kina min hono cawrirte hono ɓe kokkirte ɗum yurɗe bandum en donc on golle min gaɗi Dieu merci vraiment guilla ɗum laati du ɗum mila gal le 14 janvier marché o panafricanisme en iwi Sénégal mbiɓe gaɗa marché warde Mali ɗum du koɓe jii 14 moƴƴi koɓe vraiment yimɓe dardi kam mi tinnomi ɓendumi sakkitoɓe jaɓɓitoɗoɓe ardinima on golle du min gaɗi comité national d' accueil des marcheurs panafricain ɗum ɗum laati golle mawɗo sanne par ce que hunde fof ko ɓi adama ko gatta foof a yaltinan hen tinogo leydi ma ndi hemden sanne bon Mali ɓe gaari wallude yiyede mabɓe ɗo yiyede mabɓe kamɓe premier ministre kamɓe ministre e meɗen kañe président meɗen kañe
yimɓe malien en ɗo ɓe ƴaɓɓori du fuu jama o jooɗoto ɓe jaha l'école ngaji ɓe kalde sukaɓe après ɓe gaɗa monté drapeau min gaɗi ko foti balɗe nogay en kamɓe ɗe golle muɗum iwde diboli warde faga fa le 29 mars 2022 min kawri e maɓɓe après président premier ministre hawre maɓɓe le 30 président hawre maɓɓe le 31 miɗa mila mars et puis premier ministre waɗi ɓe invité hawre e ñande korka bon vraiment ɗum du latiki affaire lobbo sanne bo farde ɗum warde tawi le premier ministre yano ONU de ne waɗi discours makko ɗo wiyata abandon par plein volde Allah waɗi en gara jottade ɗum bismillah gasi donc ɗum du waɗama ɗum mi walli yimɓe jaɓe premier ministre par intérim du ɗum du kasim ɓe mbi vraiment mi ɓama hooreje yaku hawrugol yimɓeɓe walla jama fof laatiki joni ka yona nandini wona beaucoup no mais gollo min garata ni ko ɗum woni ko CPM koni c'est-à-dire ko yimɓe mbawi hawruden fou kawre ɗum voilà donc ɗum laatiki sababu fa ɗum du d' accord monsieur Bokum vraiment famama fa sanne monsieur Bokum en jii ko welli joni le 14 janvier e laamu o suɓike ñalawma biyeteɗo la journée de la souveraineté est retrouvée maintenant souveraineté ay monsieur Bokum pourquoi laamu suɓi le 14 ko ɗum koro souveraineté e ɗengal meɗen ngal monsieur Bokum walla ɗum weli kam sanne par ce que ɗum famde ɗum woni ko tiiɗi sanne ko d' abord gaɗen huɗum woni manda suɓagol laamol wonde on ñalawma aɗa andi saɗa ley haaɓo yurno Asi wurde hannde ni Kasim Goyta président Asim Goyta président kañum malien fof no ɓe gori haaɓo ko ɓe gonni hannde ko ɗum woni heftugol hoore ɓamtare saɗa lengol haaɓo fou arme arandejo mo joguiɗo wona mana peuple maɗa ɗum woni jama maɗa kañum ɓiɓɓe leydi maɗa ɓe laato sembe ma taf voilà donc du le 14 janvier 2022 ko yimɓeɓe jalti ko miɗo miila ñalawma mum o laatiki ñalawma mawɗo ngam mari pour la transition premier ministre jaati iwata e haala mo feewi Hasim Dia mo haala mo wiya ñande ñalawma mum o waɗi to kamɓe ɓe keeɓi jottade fa gasa gilla ɓe jalti leydi ngo yaltugo miɗo miila CEDEAO jaati nimstiri golle mum par ce que CEDEAO dow pene golli ɓe gollira ɗereji maɓɓe ɓe gollira loi ji maɓɓe ɓe gollira loi ji no goɗɗo ɓe gollirta ɓe président en ɓe kaaliɓe kina hunde wande waɗa dow pene donc ɓe tawi mali en kulata ɓe gaɗi lebbi jeɗɗi ɓe cikki ɓe heeɓi baɗɗe jeɗɗi en keɓata fa mali wurjo fa laamo wurjo ɓe gaɗi lebbi jeɗɗi ɓe dokki fa cakiti kamɓe jaati leyɗi maɓɓe ɗe puɗɗi ana gullana aca donc président andi o golle teddindemo wiide joni ɓiɓɓe laamu ata tekitiki kulle tati mo waɗi mo wiɗen kulle tati haala jama an hen waran wartude kulle tati caggal joni seeɗa donc komo yi ɗum fuu ɗum waɗi ko mo wi joni vraiment gaɗen on journée kay laato yorno 22 septembre ñande mali heeɓi ɗum ɗoni laato ɗum yurno 20 janvier yurno hannde no gonɗe ñalawma hannde on ngam mari fête armé o donc fa o ñalawma heddo e hakkille sukaɓe voilà mais ɓe mbino ɓe garrinno mi jama o yaltirni pati gaɗen noon hikka ɓe jaaha plutôt les l'école uji ɗi ɓe janggina sukaɓe jaaha ɓe gaɗa conférence ngaji les université ngaji ɓe jaaha ɓe gaɗa les réunion ngaji mawɗi ɓe kollita jama o fou o ñalawma ni hunde mani hannde wonde bonna hoɗum woni souveraineté c'est beaucoup kulle inɗe ɗiɗi fof tati gon toon kinayi ɓe pamata ko noon ko indépendance to wiyama indépendance ɗum laamu mi ɓaftiki ɓamtare hoore muɗum ɓamti laamu am tawi laamu o haɓɓake e laamu maɗa an to min tan noon to leydi e leydi noon to jama e jama noon laamu am donc mi ɓamti hooram ɗum indépendance saɗa mi wawani hooram mi gollata hooram souveraineté ɗum du yo ɓamtare mais ɓamtare tawe ɓe ɓamtagol ngol ɓiɓɓe leydi ɓe eɓe jogui autorité suprême c'est à dire kamɓe jogui ley ɓamtare nde koɓe jiiɗi no ɓamtare nde yarata ni noon ɓamtare nde hani yadde koɓe jiiɗi waɗa ko ɗum watta koɓe jiiɗi waɗata ko hana waɗede noɓe jirri yarani ɗum yarete ɗum wiyete autorité suprême wande hunde golle fuu mo jiɗɗa fo sur toute activité que nous menons tawe on n'est pas obligé de rendre compte wona wajibi min kalane wona wajibi min andine wona wajibi goɗɗo ta ɓammi misali joni mali ana wiya ɓami indépendance guila 1960 c'est vrai 8 première année Modibo Keïta bullinta ɓami indépendance ko kulle kewɗe an jalta hen na waɗan kalisma e hoorema waɗan usine ngaji ma e hoorema yaran ni a wiyan tubakori jangguintaki a wiyan hunde ma ne watta hunde man bon ɗum fou an ley souveraineté joni wiide a non ɗum worni minen mi jiiɗa fulfulde to wona fulfulde émission meɗo non hunde fo altake so wona fulfulde mi jiiɗa c'est à dire hunde ma ne waɗ nokku ma ne donc ɗum woni souveraineté hakkude mbuɗo indépendance joni ko ɓuuri fuu tekkinde ɗum wona mana la liberté le libre arbitrage le libre arbitre c'est à dire le so liberté woni kañum ɗum joni ɓi adama aɗa jogui yamirore wande ko jinɗa fou mais tawi a yaltay ley
sharia le hakke ma ɗo haɗata ɗo an ɗo hakke ma haɗata ɗon ko am ko fuɗɗata noon ɗum joni a wara tawi fu miɗen jooɗi ɗo joni a tawi miɗen jooɗi miɗen gaɗa réunion a wara immi kada waɗa duko mawgo an jata taƴori duko ma ngana torra min le golle amen bon mbiyata hey an mani pati duko ɗo yaaru fa to a waɗi liberté ma par ce que duko an a welima mais a naati le liberté amen donc on liberté du on wallata ɓamtare woti autorité suprême o on wallata indépendance donc notion de liberté woni le bon liberté retrouvé o woni inde nde a nani politicien jalte mbi non malen jogino souveraineté mum malen jogino indépendance mum malen jogino wonde c'est vrai mais indépendance o mo joginoɗen iwde nde Moussa Traoré laami warde hannde ko gatte fukina lamɗen français ko kalde fukina kalale français to eɗen cotta feyi haabu meɗen kina naɓen to eɗen jiiɗi sottande Venezuela joni kina naɓen enen e Venezuela fof kalden e français to jungo français Venezuela watta kalisi meɗen sana français jaɓa kina français jaɓa to eɗen jaltina kamɓe meɗen to cotta kina français jaɓa ɗum ka ɗum wona indépendance bon souveraineté du souveraineté ɗum jogino ɗen en mbawana haalde no jiruɗen en mbawan naɓude fete avion men a waɗa volé joni foti yimɓe meɗen mbaran ɓamtode ɗumen kina français yo oɗon mbawi avion mum doga iwde ɗo yaade ɗo souveraineté woni ɗum donc souveraineté c'est vrai ɗum jogui indépendance mais indépendance si hoɗum jogino ɗen indépendance qui n'est pas complète mo hiɓɓitay souveraineté woni jogino ɗen souveraineté mo hiɓɓitay donc comme mo hiɓɓitay hoɗum waɗi enen ne en ɓamino en mbino indépendance mais fen andi indépendance gonɗen ɗo fa joni mo hiɓɓitayde fe hande no gonɗen ɗo hiɓɓitayno mais eɗen uddita lawol yaarude no mo hiɓɓinirte donc joni retrouvé o wona mana to haalama haala retrouvé wiyama fo hunde ko joguinoɗa ka ko perduɗa na hunde ko joguinoɗa ka ko jeggitinɗa na hunde ko joguinoɗa na ko a wattanayi hakkille bon joni en ko jeggitinɗe ko gartene ko perduɗen kan tindoɗen kemten ko joppuɗen ko tinɗe ɓamten ɗum manda retrouvé donc souveraineté o hewtude kasini ko joppuneɗen na mi haalnima haalaji tati ɗiman wartandu hen ta taki tigi hande laamu o dow kulle tati ɓe gollata asimi kañe yimɓuɗum ɓe fuu ɓe mbi hunde fuu ko watte le Mali kasi so an e ɓi adama kaldata to Mali e commerçant goto gaɗen joni na to Mali e ministre goto na to Mali e leydi kaldata ko laati hunde fuu ko gatta fuu kinaɗi kulle tati ka jaɓa sa jaɓay tan a yoppan ala an jogui gartinma mi jogui ndiyam kañum jaati a famin en kawtata nendo go oni hunde fuu ko neɗɗo fuu mo Mali yiɗi gollida ɗo woni choix partenaire mum wona hande ɗen ni gollude richine ko e keñataɓe kokken avion ji ono foti kemɗe jogimaɓe camion ji kulle ɓe kalta no foti noon mais minen kam milan tawi ɓurami nogay kañe camion ji e radar ngaji kulleji kenduɗe ɓe kollay gonga jaati donc choix de partenaire et stratégie c'est à dire wiide ngol lawol ɓuuri moƴƴude meɗa dina ngol donc ɗum du choix de stratégie Mali ɗum neɗɗo wawa hande neɗɗo fumo jaɓa choix de stratégie opéré kañe choix de partenaire o vraiment sa yiiɗi gara golliden teɗen mbawi gollude hatta kam mine maɗen mbawi gollude hatta mine caméraman o golluda ɗiɗoɓel muɗum hunde fuu ko wona ɓamtare Mali souveraineté muɗum tawi Mali wiyanta hoore mum ley ko watte ko so wii joni ta waɗi joni a wi a haaldan am bon miɗo jogui Mali c'est vrai en kaldan e kawram mais vraiment kina tawe fulfulde haaltake le Mali kasi fe gaɗa interdit fulfulde kala fulfulde foti yalte télé bon ɗum ne donc fulɓe ne e Mali e donc Mali ni non fulfulde kina haala le télé a wi kina to fulfulde haala télé fa ana wawa walde Mali donc a yaɓɓi souveraineté amen donc yaadu e kalisma yaadu e wallare makko intérêt watta très bien donc Mali hunde fuu ɗo souveraineté Mali haala mum haalate fou to wala le haala ka fou haala ka wawalata ɗiɗi tatowel muɗum e mbi hunde fuu ko gollete fou tina tawe le golle mo watte o est ce que jama o Mali ana keɓa hen nafana est ce que ɓe ƴeewa to ɗum ana torra Mali en est ce que ɓe ƴeewa est ce que ɗum ana wela Mali en est ce que ɗum ana waɗa ɗum ɗa donc ɗum du il faut tenir compte toutes les actions, tout ce qui est pris comme acte posé, qui n'a pas, ça parle de l'intérêt du peuple. Donc la souveraineté respectée, le respect du choix opéré dans la stratégie et les partenaires, et aussi le respect des intérêts du peuple. Donc du coup, le tatita wadi, le médicasi. Donc on manda souveraineté retrouvée. Donc haalaji kewɗi ka fu ɗum ka fa bonna haala tan kañum fa hande gaɓe fetole ndiyam bonɗa mbiyataɗa wonde imminde poussiére Allah waɗi fa hande en keddoto les souveraineté et retrouvé o par ce que sa ƴeewi e discours ngaji premier ministre e ɓettiɓe ɗi ko coggel haaloye Nations Unies ɗum woni premier ministre kañum Abdoulaye Idrissa Maygo ko haaloy ɗo laamu ko meɗen hewɓe billeke maintenant est ce que aɗa wawi haalande e haalade discours ngaji ɗe par ce que fayi haalaji maɓɓe tondu ɗi kalɗa joni ɗi woni koɓe kolliti très bien Abdoulaye Maygo wona Abdoulaye Idrissa Maygo Abdoulaye Idrissa Maygo kaddagal andi wona premier ministre goɗɗo miɗo miila ɗi discours ngaji mbiyete discours fondateur c'est à dire discours ngaji noon to ɗi ko jama o miilata
ko jama o yiɗi ko jama no jama o yirrini ko jama yiɗi nande ko jama yiɗi waɗa ko ɗum tan ɓe kaaloy mais wona neɗɗo fuu suusi haalde ɗum to ɓe kaaloyto surtout to haala to sabi haala joni mbiɗa nana e mawɓe meɗen mbiya haala wala nafa to wona ñande haalende haala kañe ɗo haalteɗo du waɗama jate min ɗum ka ñeɓe meɗen kaala ɗum sanne haala wala nafa donc to ɓe kaaloy ɗum to no ɓe kaaldini kanko premier ministre Choguel ɓuuri fou adade Allah waɗi par ce que nde mo yahata nde feyi kecci balɗe ñande meɗen gonduno segu mo wi président wi mo yaha mo lomtoyo ɗum c'est président hanno yamde mo wi président walla discours makko président wi non kañum ana hooli Allah ana hoolimo ana andimo omo kanko président omo andi kanko hasimo omo andi Choguel omo andi Choguel ana andi ko malien en jiiɗi omo andi kanko Choguel ana andi ko kanko hasimo mo yiɗi kanko Choguel o jaato mo andi ko handi ko mali hanti nenno kanko mo hooli Allah mo hooli mo wi nde mo waɗi discours makko nde mo hollay feyi gooto kina mo yehi nde mo waɗi nde mo yehi jaati mo ñawɗo ɗum watta nde mo sukido hoore makko bafal farde makko ande discours makko bati neɗɗo yiya dusa ko haala goɗɗo mo jangoyɗo jiiɗo fu ɗon nani nanɗo fu ɗon nani nde mo tillinde neɗɗo addiɗo fadde mo wadde mo félicité asimno kanko haalta de nen noon haala kam haaloy toon ko haala goto nagui hakkilliɓe ɗum abandu en plein vol ɗum wona naɓɓi kam a minama en kaldi en kawri en diwdi a yoppi gammara a jogui parachute a saami a yoppi kam min donc heeɓi kam heɓa kam Allah waɗi mais haala dawka tubakuɓe ka wona kan haala noon wona kan noon yimɓe paamay kamɓe ɓami ka wona kan naawi ko naawiɓe toon c'est que ley haala Choguel kam o wi Mali hande ɗo Mali woni hande ɗo hunde fuu to wona ko nafata Mali natata hen neɗɗo fuu yata indoyde Mali dow nden fe haala meɗen France wiyata Mali ani wimande Mali ani yiɗi himande Mali yarani mo neɗɗo fuu haaloyta haala Mali kasi mo wi neɗɗo fuu sottoroyta Mali jawdi mum kasi jawdi Mali cottel yata ley keesu neɗɗo fuu kasi hunde fuu ko Mali watta fuu les autorité malien watta kañen o sa to jiiɗa duuɓi ono foti joni mbuuɗo goto e bellita Mali duuɓi ɗiɗi hande neɗɗo fuu kalisa mum natale Mali ka jomdiji ɓeydama guerre ana woodi wallahi woni indal donc c'est que wonko woodi kam donc komo haaloy toon ko ɗum nayɓe mo sakitigi mo ɓeydo e haala ka par ce que ley balɗe mum ɗe tati nanayi mo yeehi Suisse mo waɗi mo ɓeydi haala ka o ɓuuri fu nawde kasi mo yi France wadde terroriste en kamɓe gaɗi entraîné ɓe uddoyi ka mabɓe dow kidal gilla mo haalɗo a nani ɓe jeddi ɓe jabaki fa Mali waɗi plainte ko sakiti ko wona ɗum fuu ɗum waɗi ɗum hawroy kañum jaati voilà donc ɗin haalaji komo haalloy ko ɗum sabi ne warti nde weeli Mali en gaɗimo rencontré miɗo yimɓe wonɓe par ce que yimɓe mbino somo wari ɓe mbiyatnomo yiiɗi ɓamde inde Hasim jawata mo non mo iwi toon foto Hasim mo yeehi Hasim nelimo mbiɗa mil teddegal fuudugal Allah hokki Hasim fo hande caggal ko Allah hokkima teddegal a heɓan no sababu waɗi fof mais sababu ɗo ka iwe makko caggal komo warti ko après wona kanko tan waɗi toon haalaji tedduɗi sanne de ministre Sadio Camara yeehi Moscou ko haali ko ana ɓuuri ko Choguel haali ko ana ɓuuri ko Choguel haali ko ana ɓuurno haalde ni et puis kasi kakko hakkude haɓeteɓe mo wi neɗɗo fuu mo weeli kañum o welay fuu Mali hande heɓan sembe haɓoto du bawɗo haɓade Mali du fota haɓo dow worgu yeeso aduna fuu mo haali yeeso aduna fuu mo haali mo wiɗum Mali hulata fe goto kasi ganɗo respecté wori ɓe gaɗo respecté mo waɗay ɗum donc ɗum woni feeto français yiɗi wara haɓo e Mali hande ɗo haala kana hayni de on est prêt parce que c'est tout parce que haɓo noon France wawa haɓade Mali hande gonɗen ɗon yimɓe famata tan par ce que ko laati fuu forde France iwde heɓde haɓ kaɓorɗode aduna o fuu hawri hande ɓeni kaɓa e Russie e mbiya Ukraine mi wana Ukraine noon ɓe fuu yimɓe maɓɓe e malfaji maɓɓe e avion ji maɓɓe e koɓarɗe maɓɓe fuu ana toon ɓe donkani Russie tan bo enen e Russie gondi hande yiyama jaati ndika après Diop ɗum ɗo yeehi fuu diplomatie Mali yorno assise ŋaji ɗi mbino neɗɗo fuu toña ɗon fuu toña ɗum kalaɗoma go'o fuu kala ɗum go'o mbiɗoma ɗiɗi fuu mbiya ɗum ɗiɗi neɗɗo fuu pati accen puusa en dow pene kasi tawi eɗen kula eɗen deƴƴini banɗon ta teddini men mi teddinta ta famɗini mi ɗum min famɗide fanda ɗum saabi colonel Abdoulaye Maga min miɗo wiyamo colonel grammairien grammairien woni neɗɗo bawɗo grammaire bawɗo tubakure militaire mi kam e yimɓe fuu ɓurɗomo janggude ana famɗi hen nde mo nooti parli ministre France biyeteɗo parli warino Dakar mo kanko ɓe mbino ɗum sato ɓe mbi CEDEAO hunde instrument ko France gollirta ɓe mbino sanction Mali gaɗaɗo Mali o une semaine avant ke waɗa mo haalino mo wi yimɓe Afrique ɓe gara wadde réunion ɓe gara wadde sanction do Mali ɗum waɗi ɗum nde mo nooti parli nde mo yi parli nomo haalde nimo haala kan nano tubakuro fou ana andi ka vraiment mo merdinimo mo faminimo komo yeyto ko komo haalni Alassane Dramane Ouattara ko kadi komo haalani français histoire muɗum ko kadi komo haalani Guterres ko
mo holtiɓe fuu mo Guterres wawa haalande Mali haala démocratie leydi Guterres wiwende on laati dictature cakkitiɗo le Europe ɗum ka yimɓe paama haala makko toon mo haaldi mo wi on no laatiri secrétaire général oni fuu président leydi mo ɓuuri fof famɗi ana ɓuurimo ana ɓuurimo alqadara ana ɓuurimo sembe ana ɓuurimo doole ana ɓuurimo hunde fof mo secrétaire général tan mo jooɗo secrétaire yakko makko mo haalni Alassane Dramane Ouattara mo wi neɗɗo joom ngeelama joom ƴongoji ɗiɗi wawa haalde haala ngeelama joom ƴongo woto wawa mo wi kamɓe ɓe gondi e gollude fa ɓe gaɗa élection tawe 3e mandat heɓatake lehen 3e mandat mo wi ko haali ko woni hen a wiyan a jaɓa gaɗa changé loi ngaji gaɗa élection ngaji jooɓa après jaa mbiya a waɗi gagné mo wi gaɗowo ɗum kamɓe koɓe jiiɗi wonde ko kañe mbiyo de ayo gente gade emmo gade donc ɗum wawa latade walda ko ɓuuri fof moƴƴude ko Mali waɗi wona mana le 14 ko jama o yalti ko a yii ɓe Mali yalti wi 24 mois neɗɗo ɓeyde toɓe jaɓi ɓe jaɓa toɓe jaɓa joppa Mali ka jasata 24 mois gonga jaade ɓe piyi dow ɓe piyi ley fa ɓe gari ɓe daari aymi haallude toon wonde tabital télé pinal o parti ndesemo ayo ndesemo souveraineté retrouvé ko waɗa ko to jama o faami no min ka pamrumi ni Assimi wi jama Mali hande laamu Mali o jomdiji Mali o golle Mali o no Mali yarata o fu ana e jungo Allah ana e jungo moɗon ono ɓiɓɓe no yimɗon yarata fu noon yarata ko yimɗon laamu waɗa fu ɗum laamu watta ko laamu waɗi ko jaɓa fu laamu ittan donc mo halfini hoore makko Allah subhanahu wa taala mo halfini hoore makko yimɓiɓe leydi Mali fuu mo wimi nangodiren dow goonga fewi ɓe jaɓay ɓe to paami fuu nangodira nenno on souveraineté to leydi fuu to goonga noon enen jogui souveraineté meɗen ɗo fen kawri subaka mbi élection watta fe on laatto sen kawri e watta de andi watta ko kawruɗen mbiɗen sen kawri mbi watta bon haala ka fu ɗo woni pourquoi aɗa andi laamuji ana goodi royaume ngaji noon ande Maroc homo laamu wona roi laamu toon tawi Angleterre wona ren laamu toon habo hande ka laati ko roi Charles par ce que ren maɓɓe maayi tawi Danemark wona no worwi bon ta yeehi le leyɗe goɗɗe yogade wona régime parlementaire tawi Espagne ko nande mum Italie wona régime parlementaire noon président wala to feytu président woɓe tomo président one ren et pourtant ko jama o wi ko laato ko yimɓe Maroc ɓe jaɓi laato roi ɓe jokki roi maɓɓe yimɓe Espagne ɓe mbi laato régime parlementaire ɓe jokki yimɓe Hollande ɓe mbi régime parlementaire ɓe jokki yogaɓe ɗum président laamotoɓe France wi président laamotoɗo to tawi France wona loi ngaji noon yoru Macron ana hani lamade leydi mondi yori France wallahi wawano min waɗino vidéo goto vidéo yeehi fayi ujunnaje temedere seeɗa winomo yirde debbo makko mawɗo oni minen to meɗen enen gatta ɗum enen anda ɗum no to wona yiiɗi walla to wona yiiɗi moyni hakkude makko o neɗɗo jangguinoma fa jiiɗa ɗum gaɗa ɗum genda jangguinɗoma mo kañe duuɓi duuɓi yimmema fof woɗɗo ngo accanaka makke de télé mo accanaka makke enen anda ɗum noon mais to wona yiiɗi walla fotomo takkorto bon mbimomi ni Malien en ɗum jiɗiri kidal donc to wimo ittane jungo amen kidal nan wirde yimɓe mbi jahan teta guinde komo yiiɗi o on vidéo gannomi to jamma walla fuɗo haaɗi gonga noon ɗum wona pene noon ɗum haalday wona jannojo wona goɗɗum kadi won fof ko wawi ko a waɗan fa hon fof anda haɓogo waɗi hunde mane donc ɗum sa souveraineté joni to Malien fof kawri subaka mbi élection watta ɗo e duuɓi ɗiɗi fa ɓe gaɗa préparé fuu par ce que wi noon hande leydi nden heeɓa sembe bonɓe natuɓe hakkude meɗe ɓe natuɓe hakkude fulɓe e fulɓe ɓe natuɓe hakkude arabu e koroboro ɓe natuɓe hakkude dogono e fulɓe natuɓe ɓe jahat to ɓe jiiɗi wonde bonande e fulɓe ɓe jaaha ɓe ɓorno sayaji ɓe mbiya dogono e gaɗi ɓe jaaha ɓe kaɓa dow fulɓe to ɓe jiiɗi bonande dogono ɓe jaaha ɓe gaɗa haji fuli ɓe jaaha ɓe mbara dogono ɓe mbiya fulɓe gaɗi tawde fulɓe bonɓe ana goodi dogono e bonɓe ana goodi koroboroɓe bonɓe ana goodi jaaɓe bonɓe ana goodi mais lobbuɓe ɓuuri heewde ɗum fuu mais ɓe gaɗi fuu ñagami ñagami birsa ñagami yimɓe pamnoɓe paamino mais hande yimɓe pamano ɓe ɗanni paama donc ɗum fuu walla haɓoji e kulli weɗe gaɗa walla eɗen ceede eɗen gaɗa fuu donc so mbii ɗum fuu ɗum timmani taw fañen ɗum timmi on wawi salade donc ɗo souveraineté o nafata quoi non maintenant élection waɗa ɓe mbi noga ɗo lebbi noga e nayyi ɗum ɗo bon j' espérons to golle waɗi forni hen pour le voilà min ka walla kam mbas ɗo nde gara e élection so Allah jaaɓi aywa fa hande e bandiraɓe min conde on docteur Bokum woni ko gonduɗen e sa Bokum indama Mali e caggal Mali fof ante aywa monsieur Bokum journée ɗumani souveraineté retrouvé en jii premier ministre Sékou woni ko yeehi on ñalawma maintenant pourquoi premier ministre suɓɓi Sékou est ce que aɗa tawda e makko ñande nden miɗo tawda e makko yimɓeɓe an tawda e makko mi haalante ko waɗi ko du association ngaji ganɗi 14 ɗi min joppodirayno joppodira fa ɗo ɗo gonɗa ɗo réunion min gaɗi ɗo réunion ɓuuri mi anda fu no foti min moƴƴini ɗereji min gaɗi hunde mawde sanne association min gaɗi ɗum min
mila jaati ɗe milan ka tawi ɗan so ɗiggi tawi wala Kam FC a cokke min hollata ka pamen tan ayo donc min jokkodiri sanne min mbi min ballodiran min gaɗa falla association no jokkodirana walla ayen Kam FC coordination d'action et de mobilisation des forces du changement Mali Courant lakala to so wana hande mi haala e télé fou min mbi yimɓe fou jaltuɗo le 14 fuu ɓe kalda ɓe kawra yimɓe fuu kawra ɓe gaɗi ɗereji muɗum ɓe gaɗi hono yorno ɗum ɗo mouvement politique moɗon mais ɗum juuɗe e koyɗe tan association moɗo M5 ana wondi e hawrude hunde fuu kono force du changement ley yamirore premier ministre kanko woni par ce que mo neɗɗo politique noon yorma ko politique yaafa ɗum sanne ɗum donc ɗum juuɗe e koyɗe on association tan hoore mum nde e terɗe mum keddi ɗe kañum ɗum fuu to hawri ɗum laatoto force du changement mawɗo ana wonde moƴƴinede donc ko force du changement hawri ko ɗi force ngaji fuu kawri ñande min jeehi min gaɗɗo réunion mawɗo kañum force gaddi 14 ti yimɓe kewɓe mbi le 14 jama o yalti donc min jaltina jama nde gouvernement kañum laamu koɓe kawre mbi non to min gaɗi noon fu yimɓe milan le 14 fu yaltigol jama o woni hunde tawede hunde ko won ley ɗum kono ɓuuri yaltigol jama o sembe joni te jaltini o loke min mbiya jaltina jama non seulement e sécurité ne woodi donc ko ɓurani ɓe ni pati yimɓe jaltini jama par ce que to jama yalti nokkuɗe fuu haɓo bonandaji mbawi waɗa tan ɗum yaltini ni ko 14 ko waɗi surprenant par ce que yimɓe anda jama ne yalta mais ɓe miila jama yalta ko ɓuuri ko 14 jaɓɓiɗi donc ɓe ñaagui joni ɓe namta ɗum ley cuuɗi l'école ɓe gaɗa leçon moral yimɓe anda hoɗon ko mana souveraineté no lamdiɗa kam joni hoɗon mana ɓamtare hoɗon mana andude hoore mum hoɗon mana eɗe mbawi wurde hoɗon mana ɗum hoɗon mana ɗum hoɗon mana ɗum yidde hooya yidde leydi donc ɗum waɗa leçon moral yimɓe tedduɓe le leydi ndi inde mumen inɗe misaliji meɗen enen pullo ka wawa merde ley melta haala dinaji Sékou Amadou en wawa haalde haala Oumarowel Samba Dollo en bon markaɓe ɗum kala yimɓe muɗumen koro boro on fu tedduɓe soni Ali Beɗe ko nande mum donc ɗum jangguine donc joni jogaɓe cuuɓe jahale université ngaji mawɗi jogaɓe cuuɓe jahale suudu télévision ngaji jogaɓe jahale réunion ngaji mawɗi ɗum naatale hakkille yimɓe tafa ko ɗum mana souveraineté o male ɓamta ɗum surtout les école to sukaɓe fammarɓe suka hande woni mawɗo janggo sa jangguinama naati haqqille muɗum fu mawnidan e muɗum voilà au moins famarɓe golliran voilà ɓe mbi ɗum ɓurno minen min pamino fa min mbi hunde fof ko woni panafricaine Nathalie Yam en Kémi Séba en Franklin Nyamsi en Sékou Tunkara e ko nande mum ɓe nodda ɓe gara fa e balla min laamu wi non fota ɗum fu taf ɗum fu waran joni Mali ana wawi ana wondi hollude lawol muɗum lawol Mali ngol kollen ene men enen jaati keeɓi hakkille mum enen gaɗi golle mum ɓama o dow ko ganduɗen ko mi anday koɓe gaɗi ko ɓuuri moƴƴude kina ñande jaami segude komi yata sewi ko premier ministre andi kanko mo neɗɗo politique sanne kanko militaire ɓe ɗon hakkude maɓɓe noon hunde fof komo watta ɓiɓɓe Mali immiɓe gilla M5 ɗum sabi nde M5 a yeyimɓe kewɓe nde keeɓe place nde en dogi kanko mo yoppano a wiyata mana de kulleji ɗi mo yiyata noon na noon ni Allah waɗimo noon ni ko laati fo Allah ni waɗimo noon ka sadi hunde fof komo siini fuu mo si'inan komo ngati fuu mo yoppata komo naati fuu o naatan fadande mo darata fuu no mo yaltirta hen ɗum tawi en moƴƴere jamme cella iwata hen donc mo siini koɓe siini ɓe gaɗa ɗum ko hunde fuu neɗɗo immode daroɗe ɗum fuu ɓe andi yimɓe fuu no ɓe gaɗi invité hooreɓe fo mbi bo an ministre an on jaada nokkumani ɓe cefiti ministre en ɓe ley Mali fuu ko waɗa si ko yurmo waɗama ley gelle kewɗe e nokkuji kewɗe ta takkitiki télévision kañum ministre en jeeyi région ngaji donc ko suuɓini a lamdi kanko sati mo suuɓi Ségou o suɓagol muɗum ngol forri e ministre de l' enseignement supérieur on wi université ngaji kewɗi anon godi le Mali mais université Ségou o wowa hemde yimɓe tedduɓe garo wadde conférence donc ɓe mbi kanko mo wawi yaade Ségou ɗum woni manda Ségou o goho ɗiɗi du mo waɗi envoyé mo waɗi les mission makko yimɓe kewɓe donc ta wiya ittan yimɓe ɗo naɓude ɓe fa kayna naɓude fa nokkumani Ségou ɓuuri wattade seeɗa donc mo naɓi min hooreɓe fota gonno toon bon komo yeehi ko ɗum mo hokki min fou haala les conférences hoɓe mimi mairie heddiɓe mairie Bitar en Togo en hono waɗo wiyete du police mal boore yimɓe hon fo joguiɗo fou anduɗo ko golli hen ɗum ɗo fo immiki haali on fou haali koni manda no min pamri hunde ni vraiment tellement ɗum heeɓi teddengal toon wala fuɗa haaɗi quoi goɗɗum da wonno kadi c'est que won kulle ɗe gouvernement wonde wonde haala mum heewa sanne mais yurɓe bandumi ɗo e haalandema
yimɓe fanande hasinde ɓami laamude mo itti 2/3 salaire makko mo wimo waɗane œuvre social wondi du walla l'école uji walla dogotorejo walla groupe uji hokka waɗa forage ngaji fof hasim ɓuuri fa temedde ɗiɗi e seeɗa kafsato bon gouvernement du milliard uji temedere ley hitande wotere pratiquement milliard uji temedere ɓe itti ley gouvernement no watta fonctionné ni ɓe ɓuyti hunde fo toɓe kalñama temedere fou ɓe mbi pati ɓuurano gay budget gouvernement ɓuyta ɓe ɓuyta milliard uji temedere keɓaɗe ɓe itti milliard uji capanɗe jeɗɗi ɓe dokki armé sooda e arme ngaji e kulleji kalisi keddi ɗo kalisi yogaji ɓe gaɗi ley œuvre social ngaji yogaji ɓe gaɗoyi ley ɗum ɗo moƴƴugol laawi en moƴƴugol wande garantie kulleji jogaji dogotoro ko nande mumen mais milliard uji 5 ka ko primature waɗi ley œuvre social ngaji e kulleji ɗum ɗo ngaji ɗi forage ɗi temedere e capanɗe 4 e jeegom kaɓe mbi ɓe gaɗa hen publicité ngaji mawɗi e communication mawɗo pati bonna ko asi bonde wande pati yimɓe miilano concurrence nakkunoɓe donc ɓen mais wakkati wajum jamaɗo haalne ko woodi moto ji seeɗa mankat 3 moto ji ɗi yimɓe ɓe ngala number en donc sigo ko deɓe sappo mum ana hokkede ɗum du premier ministre ko yeehi ko hokkoy toon hokki sigo ley bum kam ne wila capanɗe jeɗɗi hani hokkede ɓe anda kay en to nogay gondi gelle ni non quoi donc ɗum du noɓe cuɓori yimɓe ɓe jahantaɓe tawa neɗɗo ana jooɗi ana waɗi ɗum ɗo on gollowo noon won ko wonde wande mais déplacement makko ne tiiɗe ɓe ɓama inde makko e numéro makko few nde mbiyatamo kasi kina ñande hokketede ɓe mbiya mani inde maɓɓama ñande mani numéro oma an nokku mani wari nokku mani gara ɓe mbiya anni moto noon ɓamri yimɓe fof no ɓamra allahu akbar ɓe coodi ambulance ngajiji joga e kolle joga et puis ɓe moƴƴini ley dogotoro joga scanner ngaji e kulle coodi ɓe gaɗi ley dogotoro gouvernement fou 5 milliards e budget muɗum donc ɗum e bandu e fuudu ana wonna e yagol makko ngol bon e hunde wonde an to kasi seke seku laatiki jande yorno garantie transition ni par ce que yimɓe ɓurɓe fou mandi fana wallaɓe de kano segu darori nde ngenni fou daroraki noon kalde ɗum to segu darori voilà e ley duwa uji e ɗuɓoŋaji ñande fou e haalaji e jottagol ngol donc ɗum du ana ley ko suɓogol segugol woni wona sinon to yimɓe minani neɗɗo goto tan wiya campagne de naatiga to campagne noon en ngenni gotirta jatan tawa campagne ka yan gelle kewɗe gonga jaati aywa caggal o jeeyi segu maintenant ko ɗum woni ko jiiɗa e journée o ko weluma fasanne monsieur Bokum komi jeeyi ko ɓuuri felde kam wona mana sukaɓe l'école ɓe sukaɓe école étudiant ley amphithéâtre mum min gaɗi réunion o yimɓe 100 joyi ɓamata kam miɗo milan foti yimɓe ujunere ɓe keɓa e natude donc ɓe gaɗo palere ngaji tere yimɓe natuɓe gilla min naati gilla min fa min garti goto amen fo min ka fa téléphone am kam mi ronki fa ñifumi ni walla ɓama numéro tan et puis fuudu yimɓe ɓama photo c'est-à-dire aɗa yiya ley jama o ko laamu o wondi ko ɗum welta jama o no laamu o worni ɗum welta jama o no laamu o wattani ɗum welta jama o ɓo ɗum en jiiɗa ko ɗum wiyete démocratie woni vraie démocratie noon démocratie c'est pour le peuple par le peuple avec le peuple waɗata démocratie peuple jaati watta démocratie e gammari peuple du démocratie waɗana donc hunde fou ɗum woni kam sanne e pirle ɓe naati nde ɓe mbi ɓe itti asim ɓe ittimo colonel ɓe gaɗimo maréchal ɓe ippini ɓe immini ñamakalle mawɓe moɗo goto haaloy dow inde Sékou bon ɗum du ana suwa ɓi adama ko suini kam kasi ana heewi kam mais no jiirumi no coggel warri ni bon comme min miɗo ɓattimo seeɗa donc kala fo mbila gamma ɗum noon mais no warri ni hakkille mo heeɓi o noddimi fou neɗɗo fou jaltuɗo o rawani ganɗo hen golle seeɗa fou mo wikinaɓe fou teddine ɓe gaɗanimi réunion moɗo goto ga ɓe pammini koɓe anni wande koɓe jiiɗi wande koɓe ɗama interaction ngaji amen koɓe mbawi wallidiri ɓe hen idée ngaji bon ɗum ɓi adam fou golliwo wonni fou ko ɓuuri hewde fou sa wiya an ɓuuri yimɓe fou hakkille an ɓuuri yimɓe fou wawde an ɓuuri yimɓe fou andude fou a heɓan cukalel garibel tucke ƴaɓɓotogel ballome le hakkille a heɓat neɗɗo cottowo ƴuɗɗo muɗum ballome hakkille par ce que ɓi adama neɗɗo goto hakkille goto yimɓe hakkille ɗiɗi donc vraiment min ka ko jiimi e Sékou ko weli kam so langguma ok d' accord min beltike hen sanne aywa monsieur Bokum jogue en gartan e hande ñalawma gonɗen hande o 20 janvier 2023 voilà 20 janvier 2023 sa 20 janvier indama ɗon fetta homitiɓe leydi men armée Mali maintenant e konngol ngol en joguiɗa e fewtere hamɓe armée ɓe monsieur Bokum bon sukaɓe kettiniɓe en min sukaɓe amɓe miɗo jangguinaɓe histoire Mali sanne miɗo jogui ɗo vidéo ngaji e kulle ngal puɗɗi wonde ɓooyi mais 2020 jaati waɗino kulle e fade voilà sukaɓe andani 20 janvier wonna ñande mum nde armée Mali waɗa armée Mali waɗama guilla mois de octobre en 1 mois ou 2 mois après l'indépendance
mais 20 janvier 1961 soldat cakitiɗo o nde Moussa nde Modibo Keita noddi wiɓe o yiiɗi ɓe joppa Mali joppa base ngaji Mali kati gawo ko nande mum ko soldat cakitiɗo yaltuɗo yono ɓe jaltiri gal le 15 août jaɓɓinode donc à partir de ce voilà c'est à partir de ce moment wiyama waɗe fêté quoi ɗum ene hikka anniversaire mum capanɗe jeegom e ɗiɗo wona go'o ɗiɗi voilà donc o ñalawma hannde armée ta faami ko noon fou c'est vrai les armée du yimɓe ana goodi ɓe moƴƴa kalden les jangguinoɓe yimɓe ana goodi ɓe moƴƴa les asilami yimɓe ana goodi ɓe moƴƴa les hefre yimɓe ana goodi ɓe moƴƴa sa wi noon kadi hefere kam jati pula ko wiyan fuu e moƴƴa ɓe noon dow haala joni moƴƴa wona dow haala diina tan woni quoi dow haala tagu e haala golle quoi donc mais les armées ta ɓami temedere fo tawan capanɗe jeenayo fou yimɓe naatuɓe fa maayana e heddiɓe ɓe c'est vrai armée waɗanaka maayede mais waɗanama fa kaɓanoɗa gammade leydi biɗo mi yardiki hokkude yonki am mi wara e gammade leydi o ka jomdi mum wala e jungo Allah wawi yumde ɗum voilà ko joɓeɗa fou ana famɗi mais c'est vrai que so duuɓi caketiti ɗi ɓe tampino fa sanne par ce que ɓe galano kaɓorɗe ɓe galano hoore ɓe lobbi ɓe gala ɗum ɗo sinon no foti takino ɓe militaire wonnoɓe kamɓe goodi leydi ndi kañum woodi ɗum ɗo mais hoore ɓe mbaylti hannde donc hannde eɗen mbawi weltinade armée wande ɓe souhaité vraiment bonne fête andinde laamu tan e sukaɓe ɓeɗen e yimɓe meɗen ɓe fou que armée yo hunde teddude leydi sanne ɗum leydi fou jindi hewtude hoore fou kinata eɗe jogui armée yimɓe bawɓe darade gammari par ce que ɓiɓɓe adama ta yoppi ɗum en hunde fou laamu wala hakkude mumen tan ɓi adama na hawti sanne ɓiɓɓe adama wayluɓe ene kewi hakkude men sanne jaati ok d' accord aywa monsieur beaucoup vraiment e komi wakkati no ko gollirten annen fa jottoɗen toɓɓe kewɗe ka o waɗi en signal o wakkati meɗen o hewti maintenant jonke maintenant konngol ngol en joguiɗa fewtude ɓiɓɓe Mali e caggal Mali surtout no jaam e deƴere wawi wartirde go'o ni hande ka yimɓe fou pamani e ngala leydi ɗi wona Mali Allah waɗi ko heeɓi en kuudu galle fou yoppay debbo yoppay gorko wala fuu mo neɗɗo mum saamay wala fuu mo heɓa hen torra wala fuu mo tooñaka hen wala fuu mo tooña sabi neɗɗo ma tooña tooñino mais hannde gatten hakkille wallahi so en jiiɗi wurde jaam e cellal Mali ana ɓuuri Arabie Saoudite jawdi Mali ana ɓuuri Koweït jawdi Mali ta limi Mali 1 241 000 kilomètres carré Rwanda laabi capanɗe 4 e tati wawi yaltude Mali Rwanda mo nanata inde mum o waɗi hunde ma yoro mum capanɗe 4 e tati wawi yaltude Mali tan France yoro mum ɗiɗi wawi yaltude Mali noon no Mali ye leydi mawdi sanne en fuu nangondiren jaɓan mi yiyayi ɓi adama ta yeeɗi to neɗɗo waɗi ko boni haalanɗo gonga o mais peut tan hen bonki aɗa wawi haalande ɓi adama gonga ta waɗa hen bonki waɗa e gañadi ɓi adama fuu mo kalanta golliro e gonga fuu a tawan jomum ana ko bawra ko mbiyata kuma ka fari omo tekki haalaji mais ta ƴeewi fe mbuwa taw jomum wawi warde bon minen ɗon ɓe jiyata min ta nani miɗen duka miɗen aaca fa sikkanto min keeɓi neɗɗo fen kirtaɗo Allah fadnomi ko boni ɓi adama ɗo fuu ganɗa ko boni ley ko ƴaɓɓi ko fuu darda Allah yaafa darda saraɓe mum en yaafa darda sakiraɓe mum en yaafa saabi kulle kewɗe rafi faamu hunde fuu ɓuura bonde e jama so yimɓe miiloɓe kañumen andi fuu ɓe heewi fuu torra waɗan sabi ɓi adama fuu walla kokkaɗo andal aduna fuu ko anduɗa fuu jungal ngo ko woni ɗo ko a yiyata koye sa lamdama jungo homono joni a wiya jungo bokum ne hoɗo woni maggo aɗa yiya hotonde e hunde mane kaka woni kaka yiyata to tawi bone joguimiɗo a yiyata ko nanno hunde fuu ko anduɗa fuu wonka adda nanno to yimɓe fuu jaɓi ɗum hon fuu fati miila kañum wawi miilanade heddiɓe ɓe par ce que ɗum torata yimɓe noon hon fuu joɗo wiya a ko milmi ko neɗɗo fuu maɗa ko milmi ko fuu min woni e gonga min andi gonga min woni e laamu min woni ɗum ɗo ko wona ko milmi ko fuu an dow pene gonɗa kirami waɗe ɗum yatano Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e dina meɗen ka juuɗe taƴama c'est vrai mais hewade Allah waɗi laawi jihadi e haɓa dow gonga koye kanko mo maray fe mbuɗo caggal makko de fe seko Amadou maray mbawɗo maray hunde foof caggal mum de ɓoggi mum moso wuuri koye ayo hande ƴewni modibaɓe meɗen kewɓe mi yennata fe goto tan mi jahni ɓi Modibo mbi almami ka jonnoɓe anda tan eɗen mbawi hawrude eɗen mbawi rewrude aduna o e ngalanno goɗɗo toon amali donc vraiment miɗo ñaagui on onon du tinnare par ce que hemde min haalde yaafa par ce que télé ana keewi yimɓe fof cina kina jaaha donc ɗum yaafa donc miɗen ñaagui o muñal an no gurɗa ni mi taƴoyi lawol ma laaɓan saabi aɗa waɗi majjigui ko bara ko mbiyata ko
e puis aɗa yiɗi golle ma o aɗa maate golle ma o ɗo wennaman télé pinal du mi jooti sakiraɓe moɗon mi jooti neɗɗo fof gollowo toon fof wona yiide directeur moɗon yaade technicien moɗon ɓe vraiment ɗe ñaagui on duwaw ñande Allah foti minen du min balla on komin mbawi komin gaɗa pour le moment wala komin ballori hen tafode machallah hakkille men a wodni komin mbawal ndiɗo fof min gaɗa aɗa sago Allah miɗo duule disposition moɗon par ce que ɓi adama hunde fof ko gonɗa ko sa yawti ɗum tan a warta voilà donc miɗo ñaagui duwaw do mataw haala ka gasa ayo min beltiguee ok d' accord aywa bandiraɓe hanno jirton ni e ɗulle ɗo yewtere meɗen nde haddata e mbiya lamɗo hulle altinere warore yesso meɗen hanno monsieur Bokum ni ko mbawɗe ɓeydude hen seeɗa to ƴiwɗe jaaɗen banggue fo en laato hoɓɓe sana leydi meɗen Mali ndi ɗulle kawten ande en ngala gendi gondi sana Mali en cuɓaki Mali lamɗo feccani en Mali ɗulle kawten nanggodiren jiɗodiren Allah hulle en wakkati goɗɗo merci beaucoup